Suratul Kafirun Surawol temerre e jeenayaɓol ha Qur'anu. Ayaje magol 6. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ngol andini ferindirki diina annabijo e diina heferɓe. Suratul Kafirun. Al-Kafirun heferɓe. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Wi'u ya onon heferɓe, mi rewata ko on ndewata, ena onon on rewoɓe ko mi rewata, ena min mi dewowo ko on ndewi, ena onon on rewoɓe ko mi rewata. Diina moɗon wodani on e diina am wodani yam.